bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe wonɓe jamma wonɓe ñalawma wonɓe subaka e kikiɗe mo kala salminama salminago neyde salminago teddugal Pindi TV e haalirde Teccan garti lawol gongol addande on ko gono addande on ko adinde min nata yewta nde ko yettude bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ɓe ganduɗa kon softuɓe jamma ñalama subaka e kikiɗe kala ko waɗa hayso fewani hayso yoɗani oɗon manta oɗon ñanta so woñima oɗon onca Allah ne hokki on hakkillaji timmuɗi gandiji mon no kisi kongi moƴƴi ne jalta hen Allah jaama on jaama min jetti on no feewi jetto joguiɗo ɗo fuɗɗi mo ala ɗo haaɗi yewta men koɗo galle hande en dañi ɗo musidɗo timmuɗo tedduɗo biyeteɗo Sadio Diaw jaaɗo Hondolde mo ganduɗa ko ɓoydaɗo mo joguiɗen jikke ko jiɗɗen famnude bandiraɓe ɓe ko mo famnu ɗumen en mbaɗino ñanden le fol haalde golle Harouna Moussa Dia o wondude Daouda kono hande kaleten ko Harouna Dia e haala ko kalten Harouna Dia ka eɗen jogui jooto ma Sadio Diaw addana en jaabowol beele kone Macky Sall ari e banggue dawrugol ko nden Harouna naati e dawrugol beele Harouna addi ɗum e dawrugol ko yilade poste walla yilade jawdi hol kitale ɗe Harouna naati hen hol tampe ɗe Harouna tampi hen to banggue développement ɓamta holko Harouna gollani diwan o e holko gollani leydi Sénégal ko addi ɗum mi wiya Sadio Diaw calmina bandiraɓe haade men nade mundi yewtan nde Allah jarama Abou Samba Diop en calmini dendagal bandiraɓe meɗen heɗiyankoɓe yeeɓiyankoɓe a yawa habdirde Pindi TV min calmini goto e moɗon foof inde muɗum e yettode muɗum ɗo woni ene woniri eɗo woni kala emin mbiya on wonde yon luɓmin noppi moɗon min kala noon e hunde ko Abou Samba Diop jogori namdade e golle Harouna Dia ma en jawti hen ko Allah ko arsigui hen andude hen ko so Allah jaaɓi inchallah on calminama e yimɓeɓe no aada yaari hayso ko minutaji ɗiɗi ma haala min seeɗa e gurdam ma kono ko addi ɗum Sadio hande aɗa ñonti hande aɗa haaɗi aɗa lammi tot bon mi ɓooyi haalande bandiraɓe kadi mi haltan ɗum hande mi sikki neɗɗo wawa wondude premier questeur l' assemblée nationale Daouda Moussa Dia mo ganduɗa ko maire ko Guédé ko tohoso mo Allah hokki wuneji kewɗi ñalawmaji kewɗi gonɗon ñantoɗa nandeɗa holko ñantuma min kala ko ɓornimi ko tawɗo ɓornimi ko fabɓe kesta ñantuma o baka noon o baka o moddani leydi mboɗo andi so neɗɗo joom debbo goto selani heɓde mo aɗa dañede rewɓe ɗiɗo kono noon rewɓe ɗiɗo joni kaltake e Sénégal kala mo nawlani won tan nawlirde saabu hay so jiiɗa ko justement jogui bidon nebam tan ciggata ko bidon essence ɗum woni wonde leydi he Sadio Diaw haade men yettade golle Harouna Moussa Dia holto Sadio Diaw jeeya beela janggui seeɗa beela ɗannima hol golle ɗe ɓurɗa yawrude ko adi nde aɗa naata e politique bon Abou Samba Diop so tawi nan mami gurdamam mbeɗa jogui hen ko jaabimami tawi kadi ko jaɓotmami ko woni waɗi seeɗan fagal e aduna kala kaɗa haali hen haala ko laaɓi nde taw kaldata koye yimɓe kaldata kadi koye anduɓema kaldata koye anduɓema janggo e janggo ma hornajo yimɓe wayawo Pindi TV nana Sadio Diaw ne haala Pindi TV o haala ko wona gonga saabu o yiyani bandi men tan min gurdamam ko gurdam ceriɗam eɗam heewi no feewi e nder gurdamam duuɓi seeɗa gurmi ɗi mbaɗi hen ko heewi somi limti ko mbanmi e gurdamam cikkata komi ɓuuri duuɓi temedere tawa ne wayi bien sûr cikkata ko duuɓi temedere par ce que nder gurdamam he mi janggi hen alquran woni ko meeɗa janggo tan ko français andingal qouran mi meeɗa janggude français alquran janggi ɗum ha jettimi alwalam gardal premier jofnu ɗum koye rewo ɗum ko biyeteɗo sahal e wuuro wiyetego Firiq Mélayne ko ɗon jofnimi alwalam wiyetego Mélayne Firiq Mélayne Firiq Mélayne Sadio amɓe wawi cappode fewi koye awɗin toon seeɗa a jangguide safalɓe ko ceerno camar min jogui noon hande wiye Abdou Kadir kañum jagginannomi min noon jaaɗon koye mawnam gorko mo ganduɗa ko sanɗa wonno eɗe yinno yawde rendinde qurana rende ɗum wiya to wiya sahal to toon qurana yawi rendude toon min jeeyi toon pour mbiro yaw rendude alngol makko toon jangguɗa aya jofnoɗa gotol gona ɗimmitani ɗimmitani gomiti noon nde mi artu Dakar ga tan jabinanmi institut islamique ɗo grande mosquée Dakar ɗo ɗon jokkumi jagdam ha dañmi shahada ko biyete seran fago certificat ɗo institut islamique ɗo ɗon gummorimi jami pami Côte d'Ivoire jaa Côte d'Ivoire tan kalɗa Côte d'Ivoire tan kani presque Côte d'Ivoire Mali seeɗa Bamako et puis gartumi Burkina Faso seeɗa garɗa
Sénégal hol meccal ɓuuɗa heerat ɗo nde garɗa ɗo nde nde garmi Dakar ɗo nde caggal nde gartumi ɗannimi ɗanngal ngal welani duttitimi e nder leydi he jaami ko hôtellerie mbanmi formation hôtellerie le hôtel Teranga ɗo c'était en 1992 gaynimo formation am koye le 2 décembre le 3 décembre 92 hawre OCI 92 ari maintenant hôtel Méridien pour wadde collecture formation amen min gayni ɗum de hôtel Méridien ɗo en 92 après caggal mum ɓe mbaɗi min affecté ɓe nayi kam hôtel Ganale Riyama Rasson Ndoye ɗon woni ɗon mbaɗami embauché pendant 4 ans mi sellani rafiti hen toon mbaɗmi démissionné musidɗo goto bokkanaji men kalɗo wi ay oɗo Sadio wiɓe o wonno dañde milliard uji saabu 92 e sommet OCI o wonduno koye lamɗo ɓurɗo hewde kalis holo gonno min gonnon koye roi Hassan mo Malaisie roi Hassan mo Malaisie roi Hassan mo Malaisie nde OCI 92 heure nde min peccama pecce kewɗe kala président hokkama neɗɗo goto gonɗo e muɗum serveur gonɗo e muɗum min mi waɗama maître d'hôtel après mbaɗɗami roi Hassan min mbaɗɗa roi Hassan waɗɗo ko balɗe ɗiɗi oɗo hawre o hooti aussi o tawa ko aussi fof ha gasi ono ko balɗiɗi o waɗi wiya ici ko sellani yetti vol makko hooti o faati Malaisie après dokkami Rafsanjani ko assemblée nationale président assemblée nationale mo Iran on mbaɗdumi 2 jours après Rafsanjani hooti e aussi on kewi kalis aussi he Hassan no kem kalis kewɗo ene haalo walla daño ko unut bon musidɗo wi tan ono fona hewde kalis mbasina haalde kalis ono foti kono haajuno jokkodira walla jokkodirani ɓe heeɓino coordonné ji makko kono noon finalement e portefeuille jogino on wi kam ay oɗo o wino mo wawna mo waɗani o wattani maintenant beele ko haaltan oy roi Hassan winomi roi Hassan ko mawɗo wonno mais ɓii ko biyeɗo prince Abdallah wino kam wonde yomi ƴettu coordonné ji muɗum après d'ici 6 mois ko jawa ko woni ko Amérique omo jokkoya formation makko kam ɓi roi o mais ɗo à partir de lebbi jeegom nde kala ɗum o mona ɗa e Malaisie o waɗa feere mi ara Malaisie mi ƴeewa holno mi mbaɗata feere hami daña ama jiina kono caggal mo jokkodira finalement mi jokkoya coordonné ji majjirma joni ma yittu saabu won suka debbo woni ɗo bamum ko toon woni nana galle koye Pini TV woni bamum nana Malaysia won goɗɗo kadi Ceerno Alassane Sall Almadi ko jeɗɗo Pini TV e radio Teccan o wawi radio Teccan wadde ballal o addi ɗo ballal o addi ɗo dami wadde ɗo hunde foof on joom suudu mum nan toon wadde ma yitumo so Allah jaaɓi Sadio holno naɗa e politique bon min nani politique tan ko nde Daouda Moussa Dia naate politique nde Harouna Dia naate politique naate Fouta nden min puɗɗi naade politique hollitande e 2008 wiyoɓe Harouna Dia ko nde makke nde nannimo hen ko yidde laamu wadde ɗum ha sabanagge mo wadde ko kalda ko no wewndiri wona gotum jiida aɗa andi so tawi en naati e gurdam Harouna Dia to banggue politique hakkude Harouna Dia e politique wonko woni ɗon ko yimɓe paamani so tawi ɗum ittanoma joni tan ha laaɓi ma woɗ yimɓe heɓɓe poɗɗodirani Harouna Dia ko araray walla poɗɗodirani makko banggue laamu ko saabi ɗum saabi ɗum ko Harouna Dia nde wari ɗo no yiɗɗo enne président de la république Abdoulaye Wade e o arno ko addude ɓe ballal makko e leydi ndi eyyi ballal makko e leydi ndi ballal makko ngal noon wona ballal kalis komo jogino ballal ganduɗa wonɗo woni e hoore he won gandal ngal andi gandal ɓamtare o yiɗno noon nafde ɗum leydi ndi o wawi ɗum noon banggoɗo sowona o rawna ɗum e junngo président kala mbawɗo laama ɗo e leydi o rawna e junngo mum o yiɗi ittude hen heewi o waɗa e junngo Abdoulaye Wade e so tawi a teski Gouwana mawniɗo e Sénégal mais Gouwana ko miijo Harouna Dia Gouwana ko Harouna Dia miijo muɗum miijo Harouna Dia ko miijo toon to Burkina Faso nde Abdoulaye Wade yeehi Burkina Faso ɓe jindiri o haalani ɗum peeje Gouwana holno watte ha Sénégal to banggue nguura domaine agriculture to banggue ndema to banggue ndema sewoji e maaroji min Harouna Abdoulaye Wade wi andi o wi on neka ko neɗɗo baɗɗo important o ene wawi wallude en haalide min ndi yaade par ce que min jimmi ko sibiri ndema ko ɗum woni addi relation ɓurɗo tidde hakkude makko e Abdoulaye Wade par ce que gandal makko to banggue leydi e ndema te Abdoulaye Wade ne yinnoɗo ɓamtere leydi banggue ndema finalement Gouwana o addama waɗama financé mais juuɗe waɗa ko juuɗe ɗe waɗaɗe wonde juuɗe laaɓani ɓen dokki moƴƴinde e golle ɗe kono miijo ko miijo moƴƴo ko wonno wadde 2008 Harouna kañum naati ko faate ɓamtare saabu nden yalla yomi yaafo Oumar Anne lewowel to guuriki caggal nde gummi toon min jokkodira o wi min jokkude Harouna Dia no walla min to banggue ndema mbiyanoma ko baba kopporeje holko jiɗɗa nden Harouna ne liggo ko adi politique o ade muɗum yettade to banggue ndema e ɓamtare bon haade politique o yettade banggue ndema e diwan moon jino wiɗi sabu onon nande diwan min gondi o Harouna wonno miijo makko foof o deeɓi
ko yinnode addude ndema kaɗon e nder diwani mais o yinno fuɗɗorade ko bosyaɓe wuro ngo jibinago o fuɗɗo ɗum ɗo bosyaɓe ɗo beele so tawi bosyaɓe ɓe jii e hoddiɓe heddiɓe so jii après affaire ol o yaani layne nokkuji goɗɗi layne nokkuji goɗɗi fof e won saaha noon wadde ɗum anda e diwani he yimɓeɓe wawa ɗum kewani e Oumar Ran mo mbiɗa o lewol to ɓuuri koliyaɓe e won saaha kañum ne janggui ɗum ɗon ha wawi ɗum ene gayni arti lewonno koye ɓe woni no beytande min jangguinde pulaar beyte international travail waɗino financé beyta Gouykil Hammadou Sadio voilà taade noon humpitama mo jogui ngol humpito kanko lewol tawa mo jogui ngol humpito wiya yo ar o wallodiri mabɓe e ballal Allah e ballal ceerno Alassane Dia mawɗum Dawde Dia ɗum toon e ɓe kalde lewoyel ha felliti wallodirde mabɓe ngal ɗon gollal ɗon ɓe puɗɗori min tiyani ɗo min jooɗi ɗo Dakar ɗo tan hamin ji butaɗi makka kecci ene keele ɓe wiya ko bosyaɓe faratan assez wiya ko bosyaɓe te ɗum hewno yiyata koye Dande Maayo minen min ji e nder jeeri bosyaɓe faratan assez makkane hele ɓe mbi kono poɗɗe ɓe mbi ko Harouna ñaji gono wiya Harouna Dia kono jaam jawdi ene Burkina Faso kañum fuɗɗo ɗum ɗum ɗo hen ɓe mbi wonde icam nden hawni makka jeeri fatade jeeri nden hawni kono Harouna wi no wona yimɓe fof mbino ko wonta o wino wona nde waɗi nde woni yimɓe hakkandine puɗɗi andude hono Harouna Dia nden noon wona politique wonno nden waɗani politique ndeka noon wona politique addunomo ko développement ɓamtare seede muɗum ko kala wuuro ngo mo natanno en nde naata politique nde kala wuuro ngo mo naata e wuuro he e wuuro o wiyata ko min noon mbaɗa yinno yawdude Macky Sall wallondirde muɗum ha wona lamɗo ko piyaɗo ko toñaɗo min mi yiiɗa toñague mi yiiɗa piyaɗo jinnumi ko yawdude makko wallondirde makko kadi ko ɓiɗɗo kadi pullo hono meɗen ballodire makko kono noon kala wuuro ngo mbaɗa natodira banggue politique jinmi ko min ballodir to banggue développement e banggue politique o hol caɗele wuuro moɗon e o saaha andi politicien nam fuɗɗorade wuuro namdade hol caɗele wuuro weeɓani saabu caɗele ne keewi caɗele keewi so limi caɗele mon haw gayni woni ɗo joni caɗele soni goni sappo holle caɗele hol mo jinɗo holɗe jiɗɗon adorade hen hande so mbiyami on laaɓo hen goto hande holemo laɓat ɗon wuuro foof wonko haalno caɗele wuuro foof wonko laaɓino ndi woni Harouna wuuro fof nattata ko développement ene wonde politique ndeka noon ko développement won ñoom ɗum won ñoom eyyi holko jiiɗa e on saaha ko ɓurno toppitade saabu haali joni Gouwana PIDC nan ɗo Harouna yiiɗi ko fati e ndema no fewi beele ko ndema sewo sewo walla ko ndema gunirteke woni culture vivrière ko cikkuɗa ko Harouna ɓurno yidde kanko ɓurno yidde presque ko ndema sewo sewo ngo ndema sewo sewo omo heewi hen doole omo yiɗi ndemaji ɗi foof kono noon ko ɓuuri mawninde o yiɗi ndema kanje en ndema batance en pomme de terre en gueɗe mbaɗe hono noon ɗeɗo gueɗe ɓurno yidde yo doole par ce que seede muɗum sa ƴeewi guuri ɗe waɗi financé e nder Fouta ɗe foof département Kanel hande sa ƴeewi ene famde wuuro ngo natta e nder département Kanel tawa yiyata ɗon grillage e guesa taw ganduɗa jungo makko ne hen taw kam ko ɗum waɗi ɗum gueɗe kewɗe woyndu en yaada e fois suuji en ko nandi hen jardin ɓe waɗano men forage ndesel donc sewo sewo omo yiɗi ɗum e negol jawdi aussi omo yiɗi ɗum mo yinno ko gueɗe mbaɗe noon kadi ni il faut duttuɗen caggal seeɗa ganden Harouna Dia sen tawi woni o natitno e gueɗe ɗe ko pour laamu tan walla dañ jawdi déjà on wawno wasde wadde politique onon waɗa politique ko saabi kadi ko dañata ko sinno ko faggoto ko hoore makko e poste makko ngo joguino tan e poste garɗomo Burkina o yimɓe jejjiti hol garɗomo Burkina Harouna Dia ɗannaki Burkina Harouna aɗa ɗum ɗon ko ligguey maygal dawol saabu toon to dolla e dendu Amérique to France jangde makko woni Casamance o woni foof yimɓe heeɓe cikkata ko ɗannima no ɗanniyanke kala Sénégal najo ha tengte mbiyo mimi yeeyi Burkina Faso yiilat taw wona golle nawnomo bon sen garti wadde ko kalɗa joni ko wadde kanko o fini law wallude ɓamtare guila politique o yettaki aɗa anndi Harouna Dia fuɗɗiri pinal ko gila e caaka gila e gaycerel gila e tindi e daari gila e kirɗeli hakkude guri e guri gila e théâtre uji Harouna ɓooyi yidde pinal fuutankoɓe e fina tawa muɗumen so tawi on yoddunomo ɗo hannde omo haalanma fina tawa Fouta omo haalanma holno ɓe gurduno e Fouta kanko ko gendinke o noddirtuno Allah makko yidde fuutankagal e ɗum ɗum Harouna ɓooyi yidde yo Fouta yaaru yeeso e Fouta yaa ene jeeya e doole makko ko addinimo yidde yo laamu ngu heɓe ko beele laamu ngu ne heɓe beele Fouta koɓe ene keɓa gueɗal par ce que o yii Fouta ala gueɗal beele yen dañ laamotoɗo mo lamminten beele Fouta ne daña gueɗal
o haali ɗum e discours makko nde président de ay Bosiyaɓe jaari Bosiyaɓe ko heewani wadde ko ɓe daade tribunal haala o wi oɗon nganndi min mi wona neɗɗo neɗɗo mitine o wi oɗon nganndi min mi wona neɗɗo batu hannde woni goo am ƴettude konngol e batu ɗum noon komin jinno dañde ko min dañi min jiɗino laamu Macky Sall ko beele eɗen keeɓa gueɗal oɗon nganndi ɗiɗo kuuraji Dande Maayo ɗiɗo e ɗiɗo laabi mbaɗaɗi ɗiɗo promotion wona laamu ngu ko laamu men oɗon nganndi en keɓata ɗum duuɓi 50 eɗen goytoon ɗeɗo gueɗe ɗum kiɗen keɓ nde kanko ko ɗum wonno goƴe makko ay batu ndu fof jaɓɓugol ngal fof e welde e yodde kanko woññoo makko ko Fouta dañi ko e kanko ko Fouta dañi o yinno kono wona kanko yodde kanko déjà o dañi avant komo yi ko Macky Sall laamu yimɓe il faut mbaɗa takkere ngannda wona haaruno duudunaaki hoore mum ala o duudani komo sippiree yo Fouta dañi e te ɗum kadi nde ɓe laamu ngu juuri tan automatiquement koye ɗum ɓe payi so a ƴeeɓi hannde Fouta fof wonti sañceeji aménagement ji mbayni leydi plus de 7000 hectares mo ngannduɗaa waɗi aménagé dans les vallées o tan Dande Maayo o ɗum so wonaano kamɓe ngari ngoni e hoore ɗum ɗo he wawa heɓata o heɓata o pomuji ɗi pom Bosiyaɓe pom tan Hamadou Hunare wonani hay 6 kilométre nde men nde min jangguinde pour guurki nde aɗa wawi hebde passement ha Hunare sa fellitiyade guurki ɗon ɓuuri tidde eko jaɓata ɗon e Dakar ko bien sûr eyi hande ƴeew hande no wayi no wayi Sadio holko ɓurɗam mantade e saaha nde jawton nden nde weeɓani hewɓe cuusa nde hol ñalawmaji ɓurɗi muusde meɗɗa teskade an e Daouda Hawno o mbaɗi ɗum e guure ɗe bon ñalawmaji ɗi keewi ñalawmaji wasa wadde belɗi ko musɗi mbimi ñalawmaji ɓe musɗi ɗi eɗi keewi kono ñalawmaji belɗi ɗi eɗi keewi ala dawol ngol min dawi tawa min palaka ala dawol ngol min dawi tuggamma 2009 haa ɗo wona ɗo ala dawol ngol min miiɗi ummade emen dawa taw wona won fali ɓe yeeso ne ƴeewata bonnude dawol ngol faddade dawol ngol a jaama faddade ko daawal gadanal yeeɓiyankoɓe Pindi TV heeɗiyankoɓe haalirde Teccan on calmama on jurama on jettama ɗo e 3 villa e jetti haalleɓe ɓe to banggue filmaji ɗi anana haali ñantoɗoma min ko yimɓe ɗiɗo ñantimi wutte o ko ceerno Cheikh Oumar Ba mo Kaya kono ñooti ɗum ko Diallo Oumar Samba tenowo Diallo Zamzam Couture ɗon ɗo Amo 6 ɗo ngal ɗo dawal gasi kono no goɗɗe kalten ko golle e gurdam Harouna Dia koɗo men hannde ɗo e nder 3 villa ko Sadio Diaw gokomo hondolde